Mais si a inni émission alaa ɗo, déjà taw haray ko mankugol jama o respect. Peut-être joni an kono ni wonɗa préparande, est-ce que ɗa préparande émission ma ko émission ƴettuɗa émission ma mo waɗaynoɗa on? Émission mo mi waɗayno hoɗɗo? Konto gollenoɗa? Min ko mi wayi on no duuɗi. Ni ko wonɗa ɗo. Mi ƴa goto mi ƴaabo ma joni. Mi inni mi wat intéressé alan ɗum ɗo min kadi, parce que ɗum ɗon concernani. Aho, fanko ɗon. No wolirɗa min, no wolirɗa noon min kadi. Hi, joni noon no wolirɗa noon min kadi, kono min ɗum noon intéressé ala, mi wolta déjà inde mi jeyan. Jonnugol force ma ko waytata noon min kadi. Mais sa inni émission ala ɗo, ko noon fotuɗa na problème. Mais ko addi sabu mum o mi faala andugo réellement. Ko ɗum an ɓay émission ala Dakar ɗo, ko ɗum a wonɗa préparude fii émission yon Dakar ɗo? Hay foy. Wela tun dariɗa inɗa émission ala ɗo. Kono mi watta préparé ça veut dire min ko mi waɗayno ko mi waɗi. Joni wonno daranɗa sa bustata goɗɗo, kono innantama émission ala ɗo? Bustata fi on ɗum. Sa naɓata goɗɗo, ko honno innanta? Naɓe innuɗa nanen wona min adduma ko hewtuɗa ɗo, ƴettu on ɗon o ƴaɓonoma. Kon. Ay. Allo, assalamu aleykum. Allo, oui. Oui, on jarama. Assalamu aleykum. Waleykum salam. Allez, insistez nodde on rapidement, parce que ɗo ndelan asi ƴettu appel, ƴettu appel, donc ko fimo sina no wala ɗo ande émission jan ƴettata appel ji ɗi trop. DJ son, allez. Allo, assalamu aleykum. DJ son, ɗa wawi waynitagol rapidement. A heɓani ha joni? Non, intéressé a jama on parce que c'est pas la peine. Ɗa wawi waynitagol. Hein? Waynito. Ah, ok, mi waynito innuɗa. Oui, merci beaucoup à toute l'équipe de Jama TV et puis wakkilo et puis ndaariten kadi émission ji men ɗi moƴƴa moƴƴa, parce que depuis quelque temps gila yimɓe bus ɗiɗo ha tato accidi émission ji radio ji wonnoɗi ɗo ɗin, affaire ji ɗin ɗon. Émission woni e télévision kadi woni e radio fof. Sérieusement, lan tori jama on andita moƴƴa. Si woni ɓen ɗon ko fansuɓe maɓɓe, yo ɓe yewtuɓe moƴƴa émission ji maɓɓe, ɓe bussa ɗum, ɓe bussa ɗum quoi, ɓe créa goɗɗum goo. Mais depuis 10 ans, 15 ans, famata o ko même chose, même chose, même chose. Woni mawɓe, woni fayɓe arɓe joni ɓen kadi. Sérieusement, meɗen tori ɓe ndaarita en, parce que ko kamɓe woni e médiaji ɗin, surtout les télévisions heƴuɗe dooleji wondi ɗo. Parce que ko problème copinage on, si mi invite ma, problème finance, a yoɓi lan goɗɗum si mi invite ma walla ɗum e ɗum. Mais il y a beaucoup de choses à se parler. Il y a des sociétés qui sont là. Bon, a yiyay sah hay 8 mars, ko tolni 8 mars mondialement, a yiyata e nder émission goɗɗo, e nder semaine on ɗon, hara ko neniraɓe men ɓen ɓe invitata walla jaajiraɓe men ɗen fi wowlugol sur les femmes. Il y a des journées de l'environnement le 5 juin. Mais hay goto noddata hay goto fi yewtugol ko honno siɓɓe men ɓen yeeyirta ɗo pousse-pousse, ɓe jogiiɓe pousse-pousse café, ko honno ɓe arirta fi yoɓe Jiɗo abbala ɗo mi hokkama ɗon quoi. Joni fiyano ngam waɗa ɗum no DJ son? Min mi waɗani ɗum ɗo. Hi, fiyano an a watta ɗum no, si ɗum no waɗaka. A landoto walla a anda. Est-ce que ɗa suivre émission ji ɗin taw fof? Est-ce que an andi ko ne feƴƴuɗo ɗo, ko ɗa feƴƴude, ɗa ko ɗa wondi ɗo? Ça ne se fait pas, neɗɗo si wayni ticket, après artata e nder émission. Kono ɗum ɗo noon, ko ɗo ma mi arta, ɗo ma mi arta. Non, non, ɗo ma mi arta. Min, est-ce que andi, je sais, là, wona professionnel, je suis d'accord. Mais an, est-ce que ko wonɗa wolude, hiɗa woni professionnel, ɗa andi ko wonɗa wolude ɗo? Bien sûr. Non, non, anda. D'accord. Kono woni, kono inanta goɗɗo yeho. Non, non, parce que kan wowli. Joni mi wolani ɗo hay goto, émission ko hay goto, min je globalise. Kono innuɗa émission ala ɗo. Sa woli ɗum ɗo, ɗum nana yewtere non. Ɗumen doit invité ɗo e femme naati ɗo, yalti ɗo. Mais est-ce que ɗa suivre émission janni fof? Il faut léguer la société les données, paroles. Ɗum ɗo a waɗay ɗum ɗo ko page ma. Ko ɗum ɗo ko vidéo ma watta après lança ɗum ɗo. Minen ga ɓe hatton jinayi ɗum ɗo. Non, kono na ya wolu kadi, mi permettata kadi haala kadi ko tawata ɗum ɗo alana men ɗo sens, nafata men, apportanta men ɗo goɗɗum. Ko ɗum nafata ma fi. Non, non, ɗum ɗo. Son wadde o ɗo wadde ko. Koko inɗa ɗo mi yaha mi walla jama o. Koko wonɗa inde mi yew mi walla jama o, DJ son. Ma ɗum mi yewtana jama ɗum ɗo, ɗum ɗo mi doit invité ɗum ɗo. Est-ce que an a waɗi ɗum ɗo? An. Min si mi waɗi ɗum ɗo, combien de fois? Min naatu page am, vérifia gila des années. Min émission an, junngo an dow. Annduɓe na anndi, tu es bébé, ko jooni arɗa. A waɗaali renseigné wu. Min hay jeeyoowo café e damal ɗo, mi inviti mo e nder radio, mi fawi mo e radio, mi jonni mo micro, mi yewti mo. Isi, non, min haa jooni min, mi wowlaani Jama, mi wowlaani Fooli, mi wowlaani Futti TV walla ɗuma. Ko ɗum ɗon mi innuma, min naali hay gooto ɗo, min tu ne peux pas me mettre avec tes qui. Tu es petite pour me mettre les mal avec les autres, parce que ko mi anndi ko nga annda. Annda taho bo. Jooni noon, maanaam, je te dis une chose. Ko taw pas minimiser. Non, si. Parce que sa inni Si ɗa faala ko minimiser. Ko darooɓe ɗo ɓe woni la wallude, est-ce que ko kamɓe addi lalo ma ko DJ Son? Non, mi haa jooni mi haalaani ɗum. Min je te fais pas, haa jooni innde ma mi wowlaani, mi wowlaani. Ko émission an koy. Non, d'accord. Parce que ko ɗo micro ji udditi. Sa wolnaali, ko on wonɗa wolande ɗo donc? Kono mi wolande. Si mi wolanayno goɗɗo ɗum, si mi wolanayno ma ɗum kuppatano. Moi je parle avec le peuple guinéen. Si ko ɓen no walenoɗa donc, pour hon fewno warduɗa ɗo? Non, c'est parce que ils sont là. Ils suivent l'émission, mi ari e émission. Mais ko si premier dimanche wolana ɓe non? Ko ɗum ɗon waɗi, a inni noon a taƴi lan, mi fanki ɗon. Joni faame noon kon, ça veut dire émission alaa ɗo. Ko ɗum ɗon woni toon. Anndi tout le temps hiɗa yaltinde preuve ji ɗi annduɗa c'est primaire. Il faut wakkiloɗa et puis ɓeydita moƴƴa piiji ɗin quoi. Bon, c'est pour la communauté et puis pour toute la communauté et puis faamiron noon et puis c'est ça quoi. Sérieusement, il faut booster, il faut conseiller vos fans animateurs, ɓe wonɓe ko médiaji, yo ɓe ndaartu émission ji ɗin. C'est le média est là pour la population. Tu me parles de quoi, Asi? A lanndike lan yo mi waynito, min mi waynitike. En ɓeyday combien de temps? Wowlana? Ah, gasi? Ah, kon gasi, c'est bon. Ko honto tippuɗa ha innuɗa, ça veut dire golloɓe alaa ɗo, waɗoɓe émission alaa ɗo, émission alaa ɗo. Émission alaa e nder Dakar. Oui. Émission ma woni émission? Émission on bo, min mi waɗaali émission. Waɗaneɗa émission. Na fini ni o. An émission ma gila fuɗɗiɗama, kon ɗum apportani yimɓe ɓe? Siɗa haalde koye an o, ɗa waawi haalde tranquille. Kan ɗum caméra o fewni. Eyi, ko noon woni. Ko noon woni ɗum. Sa lan anndi si caméra on ko min tun heewi. Woni ɗum noon, saɗa ɗin woni ko tippuɗa quoi. Anndi min, ko mi haali hoore no woni ko mi Est-ce que hiɗa waawi faalno anndude ɗum ɗon? Kono ka wowli ɗum ɗo. Ça t'aide pourtant. Hi, kono ko Mais no wowlirɗa noon a bonni fof. Hay si tawi mi bonni fof, mais an siɗa faala sofde hoore ma, ma siɗa faala wowlugol, wowli ko fii honɗum innanɗa ɗum ɗo. Parce que a neeɓi ɗo hannde. Si tawno peut-être ko goɗɗo wano ɗo apportande goɗɗo goɗɗum, innen on ɗon peut-être. Mi wawtama apportude hay foy, Asi. Sérieux. Ɗum ɗo kan haali ɗum ɗo. Na kon haali, si. Haala ko acca kon nangue. Ka, jono an no ko jabalan ɗum non feƴa, parce que ɗa anndi ɗum ɗo. A jaɓi. Ko an haali ɗum ɗon. Mi inni. Mi wawtama apportude. Koko haalɗa ko mi won ma naɓande. Alhamdulillah. Min a wata lan apportande. E ko ɗum mi wowli. Min numa. Sa yehi ha hannde a hewtiɗo a inni émission alaa ɗo. C'est parce que a wata apportande goɗɗo goɗɗum. Goɗɗo wata ƴettude exemple ma ha wowluɗa ɗum ɗo. Waɗi, eyyi, ko ɗum waɗi noon mi wowli ɗum ɗo. Ɗum waɗi honɗum? C'est-à-dire ko fiw. Ɗum waɗi mi wowli. Ko ɗum heɓuɗa, ko ɗum heɓuɗa ko mettuma, ko ɗum heɓuɗa ko tawata ko ɗum ɗo. Cool, je suis relax. Ɗum ɗo est-ce que cool yagal ni? Wallahi, je suis cool, je suis relax. C'est toi qui ronge. Tu te ronges. DJ Son, si mi darike ɗo yeeso ma. Tu te ronges. Si mi darike yeeso ma. Bin bin. Bin bin. Je te conseille de faire le bin bin seulement. Un animateur. Gasal de. A heɓay woɓɓe goo ɓe annduɗa kadi. Ko ɓen ɓuruma. Waaw. Non. Te jooni noon, ɗum ɗon noon fof noon e nder invité, ndeysaan, malheureusement sax, est-ce que ɗum no woodi ɗo? Hi. Ɗum ɗon fof, jooni a kon ko wata comparude ɗo, par exemple, min ɗo, haa tawata hannde, ɓa inni ala. Ko ɓe comparata lan ɗo, ma compara woɓɓe, woɓɓe, ina vraiment o ɗo na gorejo o ɗo. E animateur ɓe ɓen. Dakar ɗo, parce que ko Dakar ɗo innuɗa, gollooɓe e métier alaa Dakar. C'est-à-dire Min naali ɗum de, min nima émission alaa ɗo. Déedéet. Jamais de la vie. Ko ɗum woni wadde émission, na ko mi jaaji. Jamais de la vie. Min naali goɗɗo wawta goɗɗum. Jonno ko honno awa ko Min numa. Je le répète. Émission alaa ɗo. Jonno ko hombo an watta ɗo émission tawta an hiɗa yiɗi on émission ɗo ɓernde ma no waali? Émission alaa ɗo. Alaa ɗo. E waɗooɓe ɓen fop. E ɓe rewɗa e mum ɓe fop. Émission ɗo. Fewndo ɗo. Alaa Dakar. Fii honɗum kon to tippuɗaa ɗum ɗo? Parce que hannde min si mi ƴetti ɗi diplôme ji ma ɗo. Parce que na vrai diplôme ji ni, ko faux diplôme ji ni DJ. Koko yaha modifié ya adda. Jooni mo inni ɗiɗo diplôme ji ɗo na vrai ji ni. Est-ce que welete en tant que DJ yaake ko golluɗa 20 ans ko yanganiɗa na goɗɗo bustuma? Du Mbemba, maa ngi lay bëggee. DJ Sow, rapidement yehen feƴƴen. Jaabolan tun, parce que koko yangiɗa ɗo 20 ans. Merci beaucoup à Ibrahim Bari. Ɗum no ko ɓenno fof ko mi doit ɓe remercier de DJ Sow, c'est pas la peine. Mo ƴetti ɗi diplôme ji ma ɗo inni fus duuɓi ko waɗɗa ko milieu ɗo 20 ans ma goɗɗum 30 ans fus a addali apportali ɗi diplôme ji ɗo goɗɗum. Ko ɗum après woni réponse ma o. Elzo Ba, merci. DJ Sow, ko am mi woni e haalande parce que ɗa émission. Parce que a wata men inude ɗo ara ɗo ko télé. Merci beaucoup à toi. DJ Sow. Jaabolan émission parce que hiɗen en direct ni ni. Ko am mi woni e yewtude. Giɗo si goɗɗo acciti, si accitanan ligne o, falaɗo wo naata nodda. Jooni ɗum auditeur, téléspectateur ka. Jaabolan ko min ma landade ko, DJ Sow. DJ Sow kam wata fankude ni, wola ko wolta ko fanka kadi e nder honno e en direct ɗo. A faala mi wowla. Ko mi woni e landade, hannde ɗi diplôme ji ɗo, mo ƴetti ɗi diplôme ji ma ɗo, inni ma DJ Sow ɗi diplôme ji ma ɗo, fus ɗi nafa ɗi apporta na diplôme ji professionnalisé, ko waɗɗa kon ko honno, ko DJ yaagal. Kon inata. Mi wowla. Jooni, jooni, a heɗoto lan. No gasa ɗum. Si tawi en d'accord, si tawi ko wolta ko, ko heɗete. A gayni. Émission alaa ɗo fewndo ɗo e Sénégal. Mi wowlani fii honɗum? A yaray ndiyam waɗa ni. A yaray ndiyam taho waɗa ni. Min mi naalima lan ɗon ɗa. Faami? Mi naalima lan ɗon ɗa. Non, hiɗa duppa. Min mi duppi fii honɗum? Ah, min mi haali, min mi duppana fii honɗum? Non, c'est vrai. Min mi duppana. Eh, ah si, je te regarde. Min mi duppana. Ii, min mi duppana noon fii honɗum? Hay ɓee ɗo ndaarooɓe ɗum on anndi, faamu ɗon. Min ɗum noon ndaara lan. Parce que ɓe neeɓi lan ndaarde. Ɓe yii ɗum quoi, ɓe yii ɗum e ma. Voilà, ɓe neeɓi lan ndaarde. Aujourd'hui. Voilà. Comment tu étais avec les petits artistes ici, affaire ɗin ɗon? Non, jamais de la vie. Sa faalaama mi laɓɓinane ko faalɗa faamude kon. A duppa, a duppugol ma ngol itta. Ko lanndiɗaa lan kon, ko lanndiɗaa lan. A lanndaaki lan? Ayi, ayi, hiɗa duppude. Déjà hiɗa duppude. Fais doucement. Question ma positive mo, mi jaabo ma avec calme non. Yo ɓe addane ndiyam yara. Ɗi diplôme ma, ɗi diplôme, manda ko diplôme, je sais pas. Ko faux ji ni, na original. Parce que déjà, a waɗata professionnel DJ yaagal ma ngal. Mo inni ma ɗum ɗo na professionnel DJ yaagal ma ngal. Parce que sa yi ɓe noddani ma e nokkeeli gono ton, c'est parce que hannde wonɓe ɓe miññituɗa ma ɓe addiɗa ko milieu ɗo, hannde kadi ɓe woni e dow ma. C'est parce que ko kamɓe moni professionnel. Par exemple, DJ mum, hannde ko kanko mata ƴettude exemple, kanko woni ɗo. Mo inni ma ɗum ɗo hannde, hina vrai ni. DJ yaagal ma ngal ko faux yaagal. Ɗum après jaabotoɗa mo. Par exemple, no inniɗa ni, émission alaa Dakar. Mi jaabo. Mbeɗa heɗi ma. Mbeɗa heɗi ma. J'ai dit. Lanndo lan. Hara innaali mo inni lan. An lanndo lan, an wowlu ɗum ɗon. Wowlu ɗum ɗon an. Mi lanndi ma, vas-y, réponds question. Non, non, a lanndaaki, a inni, mo inni ma. An lanndo lan. Ko an woni ɗo. DJ Sow. Innan, innan ɗum ɗo ma wor ko ɗuma. Mi jaabo ma. Ok. Min ni mayda ɗum waddoy. Ok. Waddoy annda sax ko wonɗa waɗde. Ok. Ko ɗum noon, mi annda ɗum ɗon, mi lan anndi mi annda. A inni émission alaa ga. On est d'accord? Ko innuɗa kon. A inni émission alaa Dakar ɗo ka. Mo in, jooni mi innima, an kadi ɗi diplôme, o diplôme ma ɗo. Ɗiɗo na diplôme ni, ko faux diplôme ji ni. A wona professionnel e golle ma ɗen. Parce que ko ɗum waɗi ɓe ala may ƴettude genre ya animu yawta DJ bo, DJ Mout du moins. Parce que nini ko kanko na yiyeɗe événement ji ɗin. Kono innata? An ko an landi lan? Ko mi landi ma. Mi innata hay fuy. Fi on no? Parce que ko kanko wowli. Mi wowlata hay fuy, mi rectifia, mi ndaroya ko fi on no o wowli ɗum. Joni mi landike ma. Ok. Mi landike ma. C'est ça une personne. Ok. Enen men wona animal. Neɗɗo sa heɓi no wawɗa o, ka animaux. Ka. Eyyi. Ka animal, a yalti e neɗɗo yagal. Il faut être calme. Il faut être Joni jaabi on neɗɗo, parce que ko on neɗɗo yagal ɗon nodduɗa, innuɗa yo mi invité pendant 3 mois. Sa andu no naami neɗɗo, sa andu no naami neɗɗo, parce que a wawli a direct wowluɗa ɗum no. Sa andu no naami neɗɗo, ko honɗum innantala mi invité awa? Sa andu no ko mi nagge, ma ko mi baali, ko honɗum innanɗa mi invité? An aɗa ya haw, ya sista Asi, sista Sofia, DJ Adra en, fiyo no a noddaali ɓe. Si yewti ɗon, joni fiyo no a noddaali ɓe. Parce que en yewtay sa. Parce que en yewtay honɗum? Yewti fiyo no foli musical. Ko ɗum woni yewtere. Ara ɗo mi invité ma, inna ala émission ala ɗo. Si émission ala no ɗo, a noddayno la mi invité. Non, non. Pour parler quoi? Fii ɗum ɗo falnoɗa haalugol, fii innugol lan émission ala ɗo, minimisugol. Genre ko ɗum ɗo falnoɗa. Si! An a hewta ko mi minimise, parce que min bokka sa. Min kadi a hewta hannde kadi ko yewteten ɗo, parce que déjà taw ko mislam ɓeydan ma ɗo goɗɗum hannde, si hewti ɗon. Parce que sa yacci fof a noddi lan, ko min apportanta ma. D'accord. Hina an. Mi jaɓi. Rien apportanal lan. Jamais de. Deuxièmement on kadi, mais écoute, hay habbo lan. Mi habbotako. Deuxièmement on kadi. Mi confirmante ɗum. Forcé. Forcé. Parce que kan wowli. Forcé. Parce que sina ɗum accatano DJ Adra, sista Asi ma Sofia, ɓen ɗon no ɗo, ko ɓen ɗon innuɗa ɗo. Hannde a inni émission ala ɗo. A diwi ɓe fof, min nagge ngen ko min nodduɗa, ɗo yo mi invité. Parce que mi jonnete goɗɗum. Ka. Mi yedda, mi confirmanima. D'accord. Ok, joni fiyondu noon haalɗa ɗum ɗon. C'est parce que ɗum ɗon woni réalité. Ɗum ɗon woni réalité. A ko an kadi, joni a jaɓi ko woni réalité ko an kadi. Ko ɗum innuma. A jaɓi noon? Ok. Mi jaɓi. D'accord. Mi wona e neɗɗo, neɗɗo yagal ara e am, mi yaha mi jooɗito. Rectifie ɗa kadi. Mi ndaara oɗo ko fiyondu o wowli ɗum quoi. Merci. Neɗɗo yagal. Dara kadi awa ɓay ala réponse. Calme ko avec, sans crise cardiaque walla ɗum. Goɗɗo ala ɗo crise cardiaque. Si. Min. Si. Min na ko wowɗa maƴƴin. Non, DJ Son. DJ Son. Min. Min. Sa jokkuna la min ko émission ɗo mi yanay ɗo, mi yanira ɗo honɗum? Je sais. Je sais, c'est-à-dire, kala ko falɗa sentirde wowlu, parce que sa noddi goɗɗo andu ko problème. E ko ɗo mi habbi ma. Joni sa andi émission ala ɗo, ko fii honno noddanɗa la min nagge nge, parce que a inni la ko mi animo kaka. Sa anduno ko mi nagge ma ko mi baali, ko honɗum awa min nodda? Ah, ɓen ɓe wonali nagge baali, ko waɗi ƴetta nodda ɓen ɗon, sewti ɗon. Sa jokki lan honɗum? Wowlu kala ko santiruɗa. Parce que min e DJ Son ha hannde min kelondirali. Min e DJ Son ala ko wowlira lan. Ka wowli. Fino yimɓe ɓe faamira, an kadi wowlu ko falɗa wolde kon. DJ Son. Hannde si a invité goɗɗo, o ari ha e émission ma, o wowli ko faala, normalement aɗa doit marde réponse. Bien sûr. Voilà, joni noon ma hen, ɓay noon Allah waɗi a inni lan directement ko mi nagge, na min jaabotoɗa. Après an a yehi miijotoɗa. Joni yewti on nagge ɗon noon, ɓen ɓe wonali nagge noon. Non, wowluɓe ɗum ɗo innuɗa. Wata change haala ma on. Wowluɓe ɗum ɗo innuɗa, kala ƴettuɗo ɗi Min ko min joni wowli ɗum ɗo, min Asi. Eyyi, mi inni. Mi jooɗoyto. Min, personnellement. Mi wowlita nan. Fiya waɗu calme. Oui, parce que est-ce que a jooɗino wowluɗa inɗa émission ala ga? Hari a wowlino ɗum ɗon? Mi wowlita, min na, fi on ɗum oɗo inni, ɗi diplôme ji am, e ko mi waɗi hen fof. Fi on ɗum, après mi jooɗo. Si woni erreur na hen, mi yaha mi rectifie o. Si woni erreur ala hen, bon, min na, ah, grawol. O wowlirni tun, sabu peut-être o falno wowlirde. Ara ko ɗum wowlirɗa, parce que kan inni émission ala ga. Ko ɗum, ha joni, an kadi ɗum no awa. Insistine kadi, mi Mi kay ko ɗum no mi haalama, mi insistane. Ɗin diplôme ji ma ɗon, rien. Tu n'es pas professionnel. Un. Deuxièmement, on kadi a weldaɗo hay goto. Sa yi yimɓe ɓe no classe ma, parce que ko place ma non. A neeɓi ɗo. Hannde jama o ko ɗa hecci jama o. Mais ɓe inne manqueɗo hoore mum respect o ko goɗɗo si manque ma respect, ka manquani hoore mum respect. Hay si ko intérêt sa jonnimo, si a jonnimo droit mo duwaɗamo o, c'est-à-dire respect makko, o nattitante o respect. Bien sûr. Kono no metti tuma fota goɗɗo wowla piiji gono ton. An mo inni hannde min mi innima ɗin diplôme ji ma ɗon. Eyi, mi jaabi. A jaabaaki la, inni a jooɗɗo e to miijotoɗaa. Bien sûr. Awa joɗɗa kadi miijotoɗaa, inna jama on ko fii honɗum. Ko wowli kon, ko honno wowliri? Merci beaucoup. Jooni noon jooɗoyɗaa kadi miijotoɗaa, inna ko fii honɗum mi inni émission alaa, parce que hay kon ko haala ɗon anndaa réponse mum. D'accord, mi wowla, après mi wowla. Wolɗa ɗo, sa wolno noon ɗum ɗo ko dariɗa ɗo ɓurayno marde importance. Mi nanma ya miijoto de. Kon ko inda ya miijototo ɗon, ɗum ɗon. Ɗin diplôme aji, ɗin diplôme, parce que, ben, je sais pas. Parce que si mi inni diplôme, har mi jonni hunde valeur moƴƴa. Sa ari ɗo a inni émission alaa ɗo, c'est-à-dire kono golliɗanta way DJ Ceerno Bari. Na émission woni waɗde radio. Ñande be ñande alaa mo postane ɗo soirée yaha animoya goɗɗo, est-ce que goɗɗo no anndi hay hare ko honɗum woni heɓaade ton? Si tawi ko noon. Diso jabbo lan feƴƴen. Giɗo. Allez, merci. Onon ɓe langa en direct, on yaafoto noon parce que no ansi way noon, mo alaa duwa mawɓe wa'ata noon. Ok. Deuxièmement on kadi, dijeejo gooto waawɗo daragol inna no anndi Slip Asi, excusez-le, parce que anndi no woodi ko woɓɓe yewtata acca onon jogitoron goɗɗum. Ko fenaande. Ok, troisièmement on kadi, nde so yii juuɓe goo vite fait ko milieu ɗo, ɓe waata fontagol, c'est parce que ɓe utilise ɓe. Min, hannde so yii mi suusoto daragol piiji goo mi woola mi impose o, c'est parce que fuɗɗore hay si ko hombo hoorejo maɓɓe Dakar ɗo o waawata lan innude Asi to yiide dijeejo. Donc si goɗɗo darike ari hannde DJ so noddi lan, Asi invitan ko émission ma fi mankugol la respect ma faalagol jippingol la émission ma ɗannina média men on. Na kanko addi en ɗo, na kanko créé ɗum ɗo. Landi peut-être ko mankugol en respect. Mais na problème. Ko kanko foti noon. Mais question ɗi mi landi mo ɗin, o répondaali. Mais il suffit tun. Ahmed, merci beaucoup. Donc, andi ene la plupart, ko ɗum waɗi wallitogol en ngol no metti. Ɓe waɗen ƴettude exemple, wata ƴettude exemple e maɓɓe. Parce que na ɓe fus, ɓe apportanaali en goɗɗum. Mi wata min, mi hannde ko milieu ɗo woni, jooni gorko, golle hannde mi wata ƴettude exemple e goɗɗo. Jamais. Ko milieu ɗo min kadi. Parce que si innama milieu émission ala, awa ko émission an on mi woni émission, mi daro kadi mi wowla. Hay addi ɓe lan ɗo émission maɓɓe on. Non, ko si tawi ɗo mi ñobboto ɓe feƴƴa. Et pourtant le heɓali 2 ans gila mi ari ɗo. Mais si a noddi goɗɗo fi minimisugol mo, nodda goɗɗo, c'est parce que on nagge ɗon non, ko on ɗon faalaɗa yo okke goɗɗum. Sina ɗum no woodi wonɓe plein wonɓe wadde ɗo émission. Mais comme si ko jaɓali yen continue débat on, y a pas de souci. Merci beaucoup on fop, mi weltanike on. Giɗo, en continue folie musicale men on, ka ko honno? Hi, Gaza e Musi. Allez, merci beaucoup. Mi weltani kon ƴettuɓe temps mon on, lan andi onon wonɓe lan suivre ɓe, vraiment merci, mi force mon on. Dare, et puis woto yejjutu critique, c'est normal. Mi wowlino ɗum ko émission, woɓɓe are juste fi faale liɓugol ma. Mais sina heɓɗo courage, heɓɗo hakkil goji no ton, a duwatake manque go hannde kadi yimɓe ɓe respect. Parce que landi ɓe lamɓe woɓɓe no ɗo ɓe hecci lamɓe jonni hoore maɓɓe respect. Donc lan duwa ɓe jonnitude on respect ɗon. Deuxièmement kadi, non, pas adana son, pas clip on quoi, pas clip on, adana son. Jonna rap ji anni, ah,